udana ki dira wujammi andu tu jango hewtay kayasi hande do wi go Ano fara na ka? Wajah. Ano nga golden? Yo jarang. Jarang. Ndara fima welila la fala ma jombo. Jomba ombo. Mi. Eh. Jombo ya pati mata olabi ulure si jomba la. Ndara la metina la mela fala ma jombo. Andari tike. Ajindi nande nder sare nder fop. Ahe bala goto sinami. Mengo ande mi yobi ko welila. Ndara mfuɗi ka koyde hanka tumbere hore. Ayila moƴƴa. Nima. Simi bantike mane. Ayil ko yiwɗa ton a fayta lawol nde. Ara wattanadi manani ca. Mi haalanama ɗum espèce de oignon. La ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ko ɗum ɗo mi heeɓi abbo mi yana karma ko Kombo mi ala salmi ndeni kondu waɗi mi nan ko mi yonko naɗum waɗan ɗon la kondu mi waɗamma ade sulme wako sulme peñako ko yalti yesa woy ɗum falala min ko kostoji ɗi mi falano marɓe ɓe woko nokkowo ñoogue a falaka woni costoji ɗi na mi winoma ya ɓortoɗo mi loote lekkiki naɗon ɗi nan gaynoma o lawtatala awa falaka o lawtatala a falaka tanki a jaɓali mi ɓoruma ɗo mi lootuma ha laaɓi pos a heɓata ko falɗa ko min tala ndare solution go ma ɗum daron no awa min solution fu yala awa karmo koye na ko sikkuɗo ko ana wullande je jange bordi min mi sofintina kay ya wullira yaka yasi nani ko woni falaka mum hakkude ñalla mi wata yannanɗo giwo giwa yayoy mbuɗi ɗin naati akki tan oyo jinna marganaji ɗi nangeta koy jinna sakata nangete koni jinna margana warate Muhammad Rasulullah gorejo kono waɗuma yeeso ɓe kala mo koɓe beppale ko ɓe waɗi lanno ene ɓeɓe mi ɓe beebingol ɗo joni ɓen tigiri wayta annu ɓeɓe mi haalannoma fimu ndaari ko ɓe huwilan gorejo min lan beebini ɓen karma koɓe ɗum ɗo noon weli na noon beebinande sama kala beppale min ɓe inni ɗo ɓe jonnilan ɗo lekki woko ma ɓe lootala min ni ɓe lootatala ɓe jonnilan lekki ki mi looti wosi mi foti gorko mo mi attoto heɓude on woko lanɗo kayde mi andi foto fulme wawko wakkoto garampi hakkunde ngala sa yi kunduku makko ko woko ñokkowo beebe na ñama ñama kono ɓay mi yaaniɓe mi fijirali ɓe de mi joosi ɓe yeru maɓɓe min kono on kaɗa yiɗi yogo karama ko toro min mi haalane fi maɓɓe min naya yo ko maɓɓe ka enen ɗiɗo kombo naɓi goɗɗo karama ko namere mama de min mi haalane fi maɓɓe min ko min beebina min dara si yesanno koola ɗiɗa way waɗon wa ndaari yeeso ma toon pula muso e daɓɓo e golle mo yawgo karama ko nokkondir ɗo yandi ko waɗaɗa